Assalamu alaikum suudu baba. Assalamu alaikum sakiraaɓe worɓe rewɓe taweteɓe wakkati fuu nakeɗo kibaru men suudu men faso kibaru kori on kiire e jam kori jamala hiire to kirɗon hande no en tawa ɗon no alarba enen tawa du noga e tati lewru meɗen ɗon no jeɗɗa ɓurde hitande ujunaje ɗiɗi e noga e joyi le leydi meɗen burkina faso suudu men faso kibaru en tawdama ga du beere meɗen so gonga Allah kay fa keɓe jewtide makko kadi wonno go'o le suudu meɗen faso kibaru ga ka noon wakkati fo oɗon nana min kala haala addu karim ba'ajo ndelle so wiyama ni tan ɗon no omiga ɗon ko goɗɗo wiyanno ka nane jiɗɗa e mbayɗa fo Boubacar ko faso kibaru mbiyeteɗa hankili jiɗɗa e mbayɗa fo addu karim ba'ajo omiga mbiyeteɗa ndelle ɗon kanko wonno beero meɗen hannden en gartan e makko du sabu de en gaɗino ga yewtere hecciti hankinde haala ɗon no joƴƴinede waldere men tabital pulaku leydi Burkina Faso e ɗum hawra du ɗon no noga e jeegom ase meɗen garo o leydi meɗen Burkina Faso ga en mbino du hande no en garano yewtide karim baji seeɗa fa ndaare ɗum wonno ko ɓeydi e banggal ɗon no kibaruji handen ɗo toye wonno to tawaɗe e banggal ɗon no kibaruji banggal ɗon no kawrital ngal caggal ɗum du ɗum wonno noddandu addi karim baji kuri a hiire ne Boubacar Dicko a hiire jaam no kirduɗon walla yettode Allah gasi Allah ɓeydi jam kadi yimɓe fof ƴeewoɓe yettintoɓe faso kibaru mi yettiɓe fofo maɓɓe sanden gasi gonga wiñanin kawrino ɗo gon fof ko kawrino ɗum du heɓe no dimen so gonga ndene min jetti fofo maɗa sannen gasi karim bajo ko min muuyi yewtidde e maɗa tan hono ko andanta noga e jeegom ase garo o wiyama en garan joƴƴinen ɗo no bureau meɗen tabital pulaku leydi Burkina Faso e les bureau on du an wonno keddu e banggal ɗo no kibaruji kala ko nande e kibaru fu an wonno ko hemrete joni fayi ko joɗɗon en nandi ɗon no himɓe noddi fa ɗon no Sénégal Mali ɓi ne jiɗi kamɓen du jaajina kibaru ɗon no joƴƴinen tabital pulaku karim bajo dow toye wonno to tawaɗe joni guinan e banggal ɗo no kibaruji meɗen hokkoɓe kibaruji ayo Boubacar Dicko mi yetti fofo maɗa sannen bawana min joni anen kay en kalda saabu en fof en goni les commission communication kawrital ngaru an noga e jeegom lewru juillet o yo yettudeɓe nen anni jilla Burkina Faso ɗo jilla ma kibaru o yaltina mono funatere ma waddugon dumal no balla muɗum waɗide no wayri fo woɓɓe nanodda e ley cuuɗi radio ji ley cuuɗi tileji toon fu yimɓe jii fayi miila subakay yeto moɗon yalti ande hewatat ko jaaɗon dow sakkiki meɗen Boubacar Bouli radio ji goɗɗi dunan gondi ɗumaniyaji goɗɗi gadi bedloken ndelle yettudeɓe sannen wonɓe yaasi ɓeydu nami jettaɓe saabu fayde ɓe jottaki ɓe jiide e hooreɓe tabitat pulaku du ɓe gadi communiqué ji ɓe gadi publicité ji ɓe jaltine walla woɓɓe mbina kaaja warde basi walla Boubacar Dicko mbilo gon so ni yiidi daari tawi wonko wawi wadde fou waɗa ɓe ngara waway du so Allah jaaɓi wona gan kawtal tan wono ko tabital pulaku watta gan yo kawtal arande an goo ɗum ka puɗɗete nden andi du bureau kesso jooɗigo gon anniyaji majjum na heewi sannen ndelle ko so Allah jaaɓi golleji kewɗi on pitete ɗum wonno yimɓele saabu hollino gila ñanden wona biri ɗi fof jaɓanno humpitinde e golleji ɗi gollanno gon biron ka suɓoken so Allah jaaɓi ko watta fof humpitan ɗum on suudu baba ndelle jomirawo muɓɓe taɓe mittina ɓen maɓɓe so ni ɓe gaara e gan ko warata fof ɓe ngara woɗi fa hande du nama wiide wellaki tawi saabu kawto ganduɗa say hande ne gonni ɗum onno alarba na jaajo alkamisa so gonga nde woɓɓe no mbawi walde fa hande jaati faamu heɓama sanne fadde meɗen wartoyde ɗo banggal du to tawaɗe banggal kawrital ngal karim bajo mbiɗa andi 14 lewru meɗen faltinduɗo nde wonno nde waddere nden heƴitira Bobo Djilasso aɗa tawano e les bureau ɗo no jaltuɗo no manda muɗum hanti a warti kadi ka miɗa andi yo a wartira sawde miɗe seedi andu a sinino a sittino andu a fottoto e bureau o ka suudu baba jaɓay wiyama soni wona tan ɗo no gartireɗa ɗum wonno ko jiɗɗa suudu baba wallire fa tawede andu do kennoɗa ɗon tawi leyƴire faro maɗa par ce que soni a nangi banda nangi fof inchallahu ɗon tetatako bon suudu baba jaɓay Boubacar Dicko jaɓay saabu namani so ɗum wati lebiro ngo fof Boubacar Dicko waɗi ɗum ley leydi sona ɗum ka koye fof wattatano ɗum e bureau ngol sogo saabu wona bureau paltingo tan bureau paltingo ko anani tawɗa toon nde tawama ley biri goɗɗi a tawa kan jena wallitanno no mbawɗunoɗa an ndelle so ni a dolli kam mi naati ɗum ono ley bureau ngon fof yo ande hoore ma tawi daroɗa ɗo ta ɗum on golleji ɗi bangan yajinde kibaruji golleji tabital pulaku Burkina Faso miɗo ro ko suudu baba ɗum taɓe guyka saabu so ni gollama wofama fof e min kensaki bo fiɗini gaari ndelle sonna ɓe mbayno ɗum ɓe tindina ɓe mbiya soni on gaɗiri ni ɗumen kaaja saabu hande so ni tabital pulaku Burkina Faso golli walla ɗum ono leñol ngon so ni golle ɗi dartoken fof suudu ba fof famini fof hande ɓuurto weltade le tabital pulaku Burkina
lelata kono min sabu kibaruji ɗin jeyɗina nde sono on fuu daro ɗon hokkoɓe kibaruji daro suudu baba daro woni fuu komin kaali yimɓe ɓe kettino nde ndewa ɗotira ɗum woni golleji ɗin soni gadi on wakkati ɗum soni gadi ɗum ka koyni ni min ɗum woni golleji ɗin nde soni noddete fay goto notata ko tabital pulako natata kañum tan welta hokkoɓe kibaruji sabu noon anni min kay inde nde tadi sono ɗum ka men andi le golleji golleteɗi hande ɗimɓe ga yimɓe on ɓe les commission communication ɗum on no fedde joƴinan fa darana ɗum on kibaruji kewtagal yimɓe ɓe na ɓuuri ɗum on yimɓe hemne deke voilà ndelle ɗum fo ye yidde fa golleji ɗi yaaja fa suudu baba Burkina Faso yaasi Burkina Faso pamana ɗum on golleji ɗi ndelle ɓe gaɗana men duwa uji ɓe ɗotira ɗum on le golleji ɗi inchallahu Abdou Karim Badji hono le bureau ton ko enen gondi so Allah jaɓi no mbiɗa ni kay wajibi ɗum wonno ko ƴamete suudu wawa waɗa wakkati fuu so ni tawama on ardini himɓe fuu sana daroɗon dey ballodirɗe e muɗum wona nadde le bureau wona ɗum firtata yidde pulaku wona ɗum firtata ko ɗum tawno ko gollata e gaɗa majjum du hono noddan gaɗɗa joni ɗuɗu han tawede kala neɗɗo fuu nanɗo goɗɗum e banggal tabital pulaku so joom tawi joom muyana moƴƴinde soni moƴƴinde haaja fuu so a nani tan fuu a hana jaɓude nande ko boni sana pilote a dara ɗum gatta kawra Abdou Karim Badji nde numéro muɗum ko laati fuu nodda lamda min nani yaka ɗum tabital pulako muuyi wadde mami nan ɗum tabital pulako waɗi nden ka a haalande fa woɗe joni noon so a nani tan andu a jamri noon a dilliri noon fuu ndelle so gongal nde wana muyde wallude kibaruji laɓɓi voilà jancude woni tan dow réseau sociaux ɗum wala na wakkati gam jaati ni nani dow nini waɗa ɗum mata leɓeñam ko gonga jaka wona noon soni a ɗakkokino foof a faman no fa laaɓa non woni mais Abdou Karim Badji joni o dow toye wonno to tawaɗen ɗo banggal ɗon no ñalaɗe ɗiɗi wonno ko eddani en ɗum wonno jango alkamisa aljumare asepinde ɗum wonno kono on inchallah on to tawɗe joni min kam miila fay kawtal ngal wiya watte jang subaka kawtal ngal no wawi waɗede sabu no wawi wiyede alhamdulillah rabbil alamin ɗum fo ɗum ɓaɗoken hawrindinde joni ka sona welɓe meɗen ɓe keɗiɗen ɓe heɓa ɓe jottoɗo fof sono ɗum ka bangal sigilgol ngo ka de bangal daranade jama o kibaruji ɗi e do to yimɓel ɓe mbalta ɗum e ɓaɗumen yaade fuu alhamdulillah rabbil alamin sabu miila commission uji gaɗoji ɗum ono jeenena commission 10 commission fuu no wondi ɗum on hooreɓe commission du fuu ko famɗe fuu no wondi ɗum on yimɓe aroɓe 50 ɗum fuu bangal sigilgol ɗum on golleji ɗin ndele Boubacar Dicko no wiyede hannde ka ɗum fuu ɗum hawri sabu fay ko tawaɗa façon kibaru men yimɓe jii kibaruji jalti jemma ni koltata ko secteur meɗen Mali koɗi ɗum wonno jippade voilà hoore ɗiɗo ngari ɗum won hoorejo tabital leydi Mali Sékou Bari e hoorejo tabital kinɗo Abdou Sow kamɓe garti voilà nani ɗum du yo sewo mango sanne message mawɗo haja kana hollitinde ko base fuu walla hakkude maɓɓe yoɓe nangoliral bureau kingo gon ɗo tan ɗum wonno bureau gongon hande gon faɓe golla ndele ɓe jaaɓi ɓe gardi nani andi délégation goɗɗo na heddi Mali yottaki tay nde yottoto ɗo yaade jaago faɓe jaago nde juttineɓe fuu ndele jonka délégation ɗi keɗat sona ɗum ka bangal sigilgo golleji ɗi ka funa wiyede hawri hoko ɓe kibaruji no jaɓɓo nonen kaala woɗi fa hande du nokku kawrital to sundu moƴƴinama wala fof heddi Boubacar Dicko joni miɗa andi ele bindi moɗon toon ana heewi leyɗe kokkuɗe déjà accord muɗum e garat te wonno ɗe jogitiɗa e hoore maɗa en tout cas ɗe laɓɓinɗe kamɓen ka ƴuwde jangoyade faɓɓe jango fof kamɓen ka en keeɓi déjà leerji wakkati mo garata ayo ɗum balloriran ndelle dow ɗon saabu namani gara jogui a tawnama aéroport to ni an ɓuuri ko mannude seeɗa min bangal kibaruji nde cuuɗi radio ji ɗum e bannumen yaade ɓuurum e darande nanani Sierra Leone nanino haale a faami nde ɓe jettoto kamɓe na Guinée waɗan Nigéria waɗan Cameroun ɗon on invité ɗum e paane meɗen mawɗo on Kadi Yaya wajibi on ndu waɗat Benin waɗan Togo waɗan Niger kamɓe ɓe garan nam hande saɗɗaji wonno Sénégal ma bangal talkiloɗe ɗum fo ɗum hawri voilà Ghana pulako Ghana waɗan fa heewa kamɓe ɗum e délégation mawɗo voilà Côte d'Ivoire kam ɗo heeɓi datinde ko waɗan ɗum fu datina kanode joni ka ɓe datini ko kamɓe ɗo ɓe garan Gambie miila leyɗe 12 kolli ko so Allah jaɓi garan ɗum on gan kawrita voilà kulo ndu ala ɓe fu ɓe tawete ɓe fu ɓe toke du ɓe paam ko ɓe ngala janani leydi maɓɓe ɓe ko jaati en tout cas Burkina Faso hande so gonga Allah fa no jama o fu hawrta ga no laatani woɓɓe ka ɗum no hayde Abdou Karim Badji wallay na layliniɓe hayno ɓe mbiyata fayi
wona burkinɗo tan min ga wona fay wonɓe yananɓe fay anen wonɓe burkinɗo men ga goɗɗo no wawi wiide tema yimɓe wonɓe waɗuna yimɓe wonɓe sera fay goto yaltata yo ɗuppini tan ni pourtant kawte mawɗe nanggaɗe ko mbawɗen rokade tan yo rokade lamɗo jaam e pota gan yecci watta tattigui ne leydi meɗen tan tawi waɗuɗo tan naɓo tan tawi nokku fuɗo to muyɗen en mbawi wadde tagumɗe kawrite ndelle yo message mawɗo wona ko jottinte ɗum on annaru ndu ɓe paama ko leydi meɗen Burkina Faso ko heewi nawa e gollede ɓe jaɓɓo werɓe so ni a waɗi ɗum on kawrital abantoke ɗum on jenɗe gaɗoji ɗum on no 15 ko famde fuu leydi fuu addan délégation yimɓe 5 so ni a daari ko famde fuu yimɓe waɗoɓe $100 ƴuuran ɗum on yaasi gara pota ɗum on le kawtal ngal namani so ni ndenago walla fuu ɓe cuusa warte hoore ɓe ɗo lawol ɗo heɓama hooreɓe leydi hooreɓe leydi alhamdulillah rabbil alamin en jii yo hoorejo gouvernement meɗen ɗum on no lim talbacien Emmanuel Traoré kanko ardoto ɗum on golleji ɗi so ni hooreɓe leydi kokki yo Allah muɓɓa mbinde waldere mi ɗotiran ɗum on no le golleji ɗi ndele koydi ɗum fof tahola fay seeɗa kulonol premier ministre leydi batta lama ndaɗo no denago bangaru man non mbaɗen bangaru meɗen ndel ana jiiɗi en jiiɗi mbiɗen Mamoudou Sana so en jiiɗi bangaru Sana ayo so jiiɗi mbiɗen bonga namba ayo gaɗa o jaɓi fo wallita o ɗottita ni bangaru meɗen ndelle Mamoudou Sana ndelle ɓen fu min daro ken e hooreɓe entreprise ji mawɗi ɗagum kanisa en ɓe fuu ɓe gacci bakka maɓɓe leyɗo ndelle wallay duwawuji meɗen jaabama duwawuji meɗen jaabama en miilat yo saha mawɗo sannen koko ɗum on pulaku o so ndaari côté kananko meɗen fina tawa hooreɓe diina ɓeyɗo fof kamɓe walla fof kananke mo tawi ɗum on no bakka muɗum walla fof kananke noddaɗo de termi ƴamde e ƴamɗe goɗɗe ko ñingen kalta ngal noddaɗo fof ɗum tan heeɗino saabu kam ɗum nani haala ka dow walla fof heeɗino sowona noddede na waddino ɗum on kaltat muɗum de kanankoɓe pulaku de kanankoɓe leñi keddiɗi fof walla fof mo hokke ɗum on no accord muɗum ko tawte ɗum on kawtal ngal alhaqiqala miɗen jiɗɗu ɓeyde nanaɓe ke wona ke tilay neɗɗo hokke talkul ko waɗa par ce que no woodi noon ɗum ɓe kamɓe kewa invitation donc soni wona tabintinannaɓe ke ɓe cawro finde e jam fof na heeɗa toon ɓe cawro talkul ndu ka faminde hoore am wiye talkul ndu gilla ma golleɗi fuɗɗi ndenani ka son fine jaam ñalne min toyate le toon ka Boubacar Di ndelle talkul ndu yo hoynande wakkati gomma hoore meɗen bangga natirgol ndu sono ɗum ka dammugal jaajugal mbeɗigal no woodi neɗɗo fof garɗo jokkoto ɗum ono sarɗeji ɗi ndarunoɓe denago puccinta toon saabu noon anni so ni hooreɓe leydi meɗen tawte toon ɗagum premier ministre nam anni ndarunoɓe denago goɗɗum garan golla ɗum on golleji muɓɓa ndelle garoɗo fof ta huula fayde joake talkuru ƴamatake talkuru feetu jonka ko wawi waɗede ni dammugal ɗo no wawi darede salle lo way ko wawi nawnugon na ko hulɓini ɗum tan niya wawi fay tawi kanka e miijaki sey goɗɗo ko briqué noon e dago briqué wana fay goto hay briqué jam na laamin en ko gattuɗano le jiibama na e ñoro ɗum e banminade fof mona fof woɗɗo ɗum ñandema so ɗum itti baka ka ta ɓe mbiya saabi rafi talkuru hattaɓe ɗum on wadde kawtal ngal ndelle haala meɗen ka ni yo invitation ɗum on suudu baba bantade ɗum on suudu baba voilà jottiɗo de wiya so ni a wadde talkuruji fuu a nanta jomum yiya Boubacar Di ko yiya Karim na yiya neɗɗo tabital pulako Burkina Faso so Allah jaaɓi min kollanɓe ko boofi min wiye waɗe naate ɗum ono talkuru haqiqa mi ɗan ɗum cuɓake sukaɓe jokkolɓe rewɓe worɓe darto dammugal fa mballa yimɓe naata wiyeteɓe o tesen ɓe ayo ɓendu so waɗi fo a tawan kawta e ɓe ɓendu tekke maɓɓe yo feere ɗum fof a wallite ɗum on yimɓe ɓe so ni tawi jottokin fof jiiɓen ka funna anni ko yimɓe wallitoɓe ɗum on tabital pulako yimɓe jaɓɓotoɓe wallitoɓe ɗum on no suudu baba nata ɗum on no ley suudu ndelle woɓɓe ɓonnoto ɗum on kaddule meɗen fina tawa woɓɓe ɓonnoto koko donda woɓɓe gata ɗum on façon danfani ɓen ka jeyama fof kennitoto ɗum on no yimɓe ɓe woodi ɓe ɓonnoto ɗum on no badjeji foji voilà ɓe kokkete badjeji fa hannen jiiɗoɓe funa anni woodi ɗum miila jottiɗo ɓade koko na wonɗon so goɓe soni a token parking to parking o ka yeehi yo tere to a yeppi toon puccmanamoɓe maɗa jottiɗa fof ɓe gaɗano ɓe gaddita fof naata ley suudu o tawi a tan parfait seeɗa inchallah voilà en kata lowa ko wawi ɓoynudema nokku sécurité to voilà gasi Adi Karum Badio ndelle so gonga en faamu heɓama nde yewtere meɗen nde ñalade wona wotere en kemran kadi ɗon no aljumare waroɗo inchallahu lasara wakkati yamde 10 e 6
fa ndaren hono nokku ɗo kawtal watta ɗum du gaɗa yewtere ton fa kolliten suudu baba jonka golle o futilake so ɓe ngari nayi to ɓe naatita ka en gartan ɓe wiide ɓe tawta fa joni du yamde jeɗɗi e mintaji 30 ha tawe neɗɗo moɗon fuu tawa to ɓatti fuɗɗi natude suudu ndun sabude wakkati yamde 6 na wawi laata tawe yimɓe fuu gardi so tawama hoorejo leydi on hoorejo gouvernement on laaɓi ɗon wari du no wawi tawede nokku on udde delle en jiiɗa du tawe jama o wara suudu heewayde tawi yimɓe na dari yaasi wi'i ko saabi uddama ne eɗen ñaago Allah du kala neɗɗo fuu tawaɗo wari wakkati on fuu soni heɓay naati fuu fati haɓa e faa e gooto sabude en kolli mbiɗen yamde 6 wi'a tawi yimɓe fuu jooɗake wona yamde 6 ɗon ko yimɓe dillata warde so wuro maɗa na woɗɗi ɗum ka yamde jeɗɗaɗa han tawi dillugo warde toon so tawi le wawɗum kan gonɗa so tawi wuro maɗa woɗɗadude ɗum kay balla no watta fu tawe to yamde 6 watta fu tawi suuto wonno to gonɗa inchallah woodi ɗo miila numéro ji ɗi kokkanoma inchallah aɗa wawi miccitindeɗe fa joni numéro ji maɗa ɗi sabude ñanden ga ko ɓuuri fasade ni an ɓuuri wawde an ɓuuri yawde nota numéro ñanden ka faami no programme o yarata numéro am ka nafata ñanden ayo si a notake ne mbiya kam mahde noon dilta kam message ni bele kokka numéro ɗiɗi fu nden bisimilla ayo ndelle noon mbayno noddude 56 22 25 25 e numéro am na 76 22 25 25 wala numéro Boubacar Dicko faso kibaru naman yo heɓta tan kadi so ni on garila yo noddi fu no way hojugo inchallah wala noon mbayno noddude kam min ɓe hoore am ɓe ɗon 55 55 ɓolum e jeenayyi ɓolum e jeenayyi voilà 55 55 09 09 voilà so ni mi hooƴay fu Boubacar Dicko hooƴa so ni Bouba hooƴa fu mi hooƴa so Allah jaɓi do no waɗi ka fu en ballodiran on keɓan no famde garɗo fu tampiri muɗum heewa so Allah jaɓi do jomum so ni waɗi lawi ko mbiɗen ɗum 7h30 fu natan le suuɗo ko tawi basi fu yaati fofo maɗa fofoma sannen Boubacar Dicko min yettima sanne minen ɓuuri yettudema min mbi'idu fa joni suudu baba kala ko jiiɗon ko taykiɗon ɗum no ñekani o fu wona ɗum wonno feenda tabital pulaako nodde fa yawa fay gooto nodde fa yawna fay gooto ndelle en fu laatoɗen yimɓe gollonoɓe kawrital ngal fa tawede ngal waɗa jaam ngal tilo e jaam miccitinde du koɓe mbiyata wakkati fof kala garo fu wara en tant que ɓi leydi Burkina Faso nden a tawan ko jiiɗa fu aɗa wawi muñande saabi leydi maɗa wonno ko moƴƴinde caggal ma laatagol pullo laatagol mosingi fu yo ɓi leydi Burkina Faso mila soni mbiɗon kesogol joƴƴinama fof Boubacar Dicko mbiɗongo fo waran lessude faso kibaru ɗo gaɗa yewtere mawne mono fo holla ɗum wonno golleji président holla ɗum wonno jiile muɗum ne dilɗi ɗum wonno lawol ngol ko yamiri ɗum wonno neɗɗo fu wonno ɗum wonno lebbiro ngol e ko yamiri suudu baba ko heedi suudu baba ɗo so Allah jaɓi ɗum fo ɗum waɗa bisimilla miɗen keɗi on so lamɗo jaɓi faso kibaru kay so gonga Allah ni seddata e moɗon eɗen ɗo ko du sukaɓe meɗen sakiraɓe meɗen kamɓe du tawdaɓe no golla le médiaji fou ummo kamɓe du ballodira e meɗen so lamɗo jaɓi ɓe golla de sikki sakka walla ɓe tawde fa joni doole on tan sabude ko sakisitto e majjum wonno doole sa tawdama e doole fof ko jiiɗa fo hatta an ka jonka a daran nafakka on tan ɓeyda sembe inchallah ndelle ɗo wonno ko ɗo on ɗo yewtira men hatta addu karim baji min gartan yewtide muɗum so lamɗo jaɓi ɗon no aljumare meɗen warore nokku meɗen jatto kawtal ngal watta ɗon no salle de conférence wagadimi inchallah wakkati 16h inchallah fofo moɗon